ce qu'on a observé et ce qu'on a analysé. Pour le foot la mota ko lagine e hore ko wiete comme utu. Inugol kanyum ko voie légal rewata fi la magol. Ala. Arewata do la moda. Voie légal la minta pour le foot. Kala inu do ko fi woni da birde lamu yo andu haray o wonali prêt fi la magol. Parce que kala ko négocie da e maninka jo jetata lamu o jonne. Jamais dans la vie. Non fulbe nafigibe be kine mumpanti yimbe ndiyan yimbe nafigibe ande buino wolu de pular harako normal il devait même pas parler au nom du peuple mais aina mi woni ndeng hunde mi wawa tande stopude parce que no wodi ecube on be suraki goy no wodi do yimbe be gerda yadna be maya be tota ko goy parce que wana enen ko bernde mabbe nen leur système, leur stratégie. Dans ce cas, son dar histoire fouta jalongo, ha hande alpha jo installaki, ender fouta jalonga da ko yore butu. C'est dans la lutte. Quand les tonika abandonné, parce que quand je vous parle de Conakry, donc andi hari, mi nata Conakry foko enenje. Kono hari komi ratoma on foko karamu ko alpha mo labe jogiti ko fionu be nani don alpha ya on kan ko fionu initira alpha ya ono nganda une histoire, c'est une longue histoire qui est là. On a des histoires entre alpha ya et Dina Salif. Il y a des choses que les Guinéens doivent savoir qu'on surtout en full bébé mais full bébé honto be magini kaka be magini donc histoire full bébé c'est là-bas. Parce que si tu as une histoire full bébé, arende full bébé no mari ko inete ko lawol. Kono lawol mengol woni ko be majjini. Joni non mama di tumbuya odo. Owa ta doginde pour le foot ender lady la Guinée. À la 21e siècle, so wadi dungare ko jaserene ene full bébé. Si mama m'excuse hein. Si mama di tumbuya odo, ora ike full bébé parce que ko anana yo benina men etani ke ngol leño la meronki na leño ngol won don etanade ko hore mo ko leño ngol yeyu don fi yon hebu no feddiniron. Vous avez sacrifié des jeunes, vous avez sacrifié des jeunes parce que d'ailleurs kala opposant jo won do litande la Guinée fo la motako Alpha Condé ha hande o litanali la Guinée fo gui. Alpha Condé a lutté pour avoir le pouvoir. Na la Guinée fo olitani. Alpha Condé durant tout son mandat ha ande wadali pour le foot premier ministre chef de gouvernement. Ala ametayi de dans l'histoire. Alpha Condé ande journal poste responsabilité ma poste stratégique pour le foot. Jamais tu vas pas voir ça. Mamadi Doumbouya au journal fourbe responsable poste stratégique. Ko fulbe hababe, fulbe vanzotobe, fulbe marbe hen, fulbe andanda hore ma ala problème sina problème hore mun ko bentungo jonni, c'est-à-dire un peu mo fulbe tafu bentungo jonni stratégie. Dans l'armée ka dole de woni ton pour le alato stratégique. Wombe tombe place bi à la 12e place. Sustambe mina de Congo rewna take ay mabbe fiyo be wawu e memina gol fi hondum fi hollugol be taw be hitta e armée la Guinée. Il y en a plein qui le savent. Il y en a plein qui le retiennent. Il y en a plein qui le prennent. Alors, fulbe bengande, rappelez-vous, si tu as eu un préparaki, en da bali te jogiden, enen elamu la Guinée ngum satanaye. Kono wadi si mi jonni on fi brada sano o doginado risido ono sirido andi koko fulbe ben wada dum ko ma yotte si du yottaka buttata wallahi hay pullo lami be ittaymo. Pourquoi je vous dis cela? So ndari hande fulbe no wona pire de la Guinée wa bali jatte tonye buye mondo wi wana politicien kono kala ko politique wadi on dare hande non labani on wana sabu sellu dale fulbe wari rago la Guinée. Je l'ai toujours dit parce que no wodi yimbe wombe wi golon ye ko budon ko do foko sellu wadi on ko fenande
Un jour, je vous avais dit, son imma qui tambiti don sellu dalen ha o yahi, sellu dalen acci day fulbe ben problème mabbe on. Hande non ko don fewndi den. Sabuna on yejjitino wana sellu dalen créé o problème. Sellu dalen tawo problème o yahi o acca mo kadi. Parce que wana kanko wadi mo. Ko enen tigi taw woni wonali pere yaltugol e ko wada den ko. Ko enen tigi wonta ka mentalité men. Inen be toñi en nan. Be warde be no bonnande be no wadden dum e dum hande kadi dum gasata e hore men do tanke kan don hala wadaka gastande so yibe no ya wada campagne Fouta Jallow en yi ko fetti ko mamu e yi ko fetti ko labe e yi ko fetti ko yembere mali e yi ko fetti ko dingirayi ala mo yali dum kono dum don fo wiuden balate kono joni mi hala na on kadi ko lawaki wallahi summa wallahi si Mamadi Doumbouya Amara Kamara, Djiba Diakité, Idi Amin, Bala Samura, be do si tawi en acci be wadi refondation do be jodike haray pullo Fouta gaynali. Be huway pullo ko be huwali yeyo en comprimé. Be huway pullo Fouta ko be Sékou Touré huwali fulbe be. Anano do sino henani on. Parce que fulbe yahobe tobbe fo ko yete sofine be yida on. Ko mi andi mo nyongalande pulo ina yawde yida e Doumbouya wiya bebine fulbe ben parce que ko be haduma gollu gollendi ben non no andi bi do andi be ils savent de quoi je parle fio no hanki bi souligni fi Aliou Ba minni Aliou Ba ko yahi ko lagine hollugol kanko mo préféri mayugol il me préféri piede, il me préféri détruisede, il me préféri wadede ko Jallow teli wada kon kono odogata et l'histoire retiendra. Plan mabbe on ande ko warugol Aliou Ba, plan mabbe on ko kinapugol mo wada mo porté disparu. Mais Aliou Ba au moins il me wad des résistances quand même ay se tawi et wonana mo me soutenir force makon soutenir stratégie makon parce que ande kanko Aliou Ba ko woni tindade konko ko buy dogi ko buy huli stratégie guerre ko planifié be manikabe depuis 1958 à nos jours be no planifié de no lannira leñol pour le Fouta ko wadi jamais dans la vie mi do yewta inde Guinée Info mi yewta tiaka di ko pullo Fouta falete nande ko nafata ko moi je parle de ça. C'est ça qu'il s'agit. Et c'est ça la France vérité dans notre pays. Ande Mamadi Doumbouya le 5 septembre 2021 ko fulbe Fouta be wallitimo adnimo weltanimo jabbimo kono be ala ni non ko nebi legal ko nebi nder ndiyangal wontata nora sakko ngal moda mangal barmina sinangal soppangal lubora Mamadi Doumbouya bawto ka tawi mawbe makko meda yidude pullo Fouta babirabe makko meda wallude pullo Fouta si Mamadi Doumbouya ettuno laamu jonni selludale ngal inayno pullo Fouta kono enen ngayen nanata en yiyata ko yimbe dowetebe hani hiden habbi e yiyana hore men ko lawaki hande si mi pullo Fouta no ƴetta expérience ba inna ko Alpha Condé wallatamo no hettira laamu e ala accela noddugol s'il vous plaît tay c'est déplorable hande ndare kala pullo mobe andi hino towi darja ma hino jenta no allo don tampinde lango man bloqué e jon numéro mango ok attends kala wondo la jentade noddilanta ko fi bonnugol ko moni ko halde c'était bloqué directement mi loppita kay e bolonda min kala falado yo Sékou ida yimbe no nodda goddo e hore fenande hara on jo on yida gonga dare nafigiyagal dare e kellangol yimbe tan andi tan hore mon lagine hay dogudon ha yawdon ha kadna on hattiton on wawata hebude réalité ji lendi sinaka der leydi wonno. Moi je vous dis ça, moi je m'en fous de quelqu'un qui soit erré ou facé, je m'en fous parce que min goto mi olora ina goddo la nyaminde
na goddo la wadande ko muri ko hebude. Tu vois, min d'ailleurs mi holora go neddo min ko alla mi holori pasi croyant ko dum min be mi fuɗɗo no waɗugol vidéo ji buy sekino uddike parce que be anduno ko yore belede be jokki ma fenande min ko mi andi ko mi do andi dum réalité on ko gonga c'est-à-dire maninka be medata yidude pullo futabe walle goy tabodum tabbo maninka jono négocia ha o jetti lamo jonni pullo quel que soit pédix nana dindirem. Tous les pères qui menaçaient dans l'armée guinéenne sont décédés. Il faut que maïno. On andata fulbe futa no hewi karmi anyande pullo lami. Mandare ya ondaro liste itabe ben karme ya ondaro non andongo fulbe jelo wonito. Vous comprenez? Enen be nu de wota ngabu hakunde men. Enen tigi den doa nato dir de vrai enen be fulbe nafigi be wona nafigi taw. Beppondire ngagu be chondi seda. Anden kari ko nafigi, kari wana nafigi, kari ko genari, kari wana genari. Kala mo yiɗon no daɓɓa laamu no daɓɓa ɓutto yi nafigijo fasigi fenande Allah yiɗa ɗum. Fuuta Jallo nanon wawnogon. Fuuta Jallo taw hakkundeji maɓɓe ɓe piiri. So ndari histoire Boubacar mo nenan jariu e baba goto makko ko ɓe geri kon ka l'histoire est claire et nette. On daɓɓoto mbuttu mi ala ni o heyɗo ko yinko nenna accuta yimɓe monanoma accuta faala ɗo yo monanolan ha goɗɗum dirta ma monanolan ha goɗɗum sansa stratégie jandi min mi loppita kay ko yimɓe moni ma welti ɓaye sa mi ette gal onon moni ɗon ba mi heɓata oto welti ɗon ba mi heɓata oto ono sansantala moni ɗo welti ɗon fof no fotana yimɓe ɓen mais hakkundeji men ko ɓoyɗen ɗo ko gonga kan wawata wallude pullo on non ko yo andine ko finkari lamminta mo dey ɗum na haala finkari waɗen ko Alassane Ouattara waɗi kon kere Alassane Ouattara hari no jooɗi Alassane Ouattara harno ka télé Ivoire kanko e bago o yawa o stilo ɗo mi sekirte mo natodira Côte d'Ivoire ha nafigi sintiri lutti ko wiya kon Sénégal ɗo Sumani Sonko yewtuno wi Macky Sall si wi feƴƴina e hunde kono hande lagine dumbuya wola kala ko faala parce que menace ala sur place y a rien si menace no wonno ɗo sikkuno dumbuya tamo susno wolgol ɗo fi transition mamo susno wolgol Dadis Camara ko Alpha Condé ittimogoy na goɗɗo goo Alpha Condé hari waɗi forte de menace leydi lagine ndi tawi goɗɗo susta ñeƴƴude hari yimɓe jogotoɓe dontene boɗeje no seppude leydi kada on yiyano ɓen les donzo Alpha Condé hari o waɗi Dadis pression tawɗo hay Dadis susta joɗade hay ka kan e watta on yejjuto Dadis na kanko wonnogo kalamu ko Sékou Ba Konaté wonno dow ton mais après fulɓe wontuno ɓen e Dadis Camara les Nou Thiam et les autres ɓen fo histoire on ɗo on jaɓatamo wolde Alpha Condé pression mo wanno e hoore Dadis on tawno y avait aucune solution sina yo tappumo parce que ari Dadis Camara inni Alpha Condé participataka élection ji la Guinée say hande ɓe no jooɗo toñira selludalen Guinée fena hande tawde la Guinée fof no suti force de frappe ronka wadde parce que ɓe andi ha jasi men toñi fulɓe ɓen ha ɓuttay andi ɓuttay nayi fuyno ɗum ɓe jottoɓe waɗa ara kadi fulɓe gonno jonna stratégie ji dow ton ka service de renseignement ko fulɓe woni dow ton fulɓe woni dow ton fulɓe woni ka service de renseignement fof no andi ko ɓen indicata yane kari c'est déplorable leydi ndi woni leydi ndi annanda hoorema leydi règlement de compte pour les gens qui se bénéficient on le sait menen fo ɓe windi inde amen ka liste ji DPJ kono ɓe wata fus rien absolument parce que min ɓe andi nami o ɓe ko ɓe watta ɗo ho ha ma ɓe hulɓina moi j'ai pas peur et même ils le savent déjà j'ai pas froid aux yeux pour eux ce qu'ils devaient retenir c'est banditisme ce qu'il doit retenir que Mamadi Doumbouya doit partir comme il est venu Mamadi Doumbouya ko neɓi be ko neɓi ko ɓoyi wonde ɗo hen ko kural ittata mo ɗon
Mamadi Doumbouya respecta ta sermandi fiddara ni wadi minni dabbe andugol ko ombo ni Mamadi Doumbouya pour mieux connaître son stratégie. Mamadi Doumbouya o respecta ta ko woni ha o maya et tout le monde a suivi la vidéo de Kindia ka Mamadi Doumbouya won dom ortude sorijo burdo mo grade piti mo leydi fure makko ombe mo ni yaldu ono do fo don andi dum ko don simi ginenjo no ina Mamadi Doumbouya no keldi Mamadi Doumbouya keldade Mamadi Doumbouya mo buri be sori be bo tay don fo bandiyaga on video mo existi fo no andi fi video o po di fure o yanka pick up o piti si do makko mo kankan on yaldum sta on yali no on yali Mamadi Doumbouya paga Italie mo dongo Mamadi Doumbouya ko neddo mardo stratégie criminel yagal no fo do ngandi dum ko do ngay mi de o debbi don sikka Mamadi Doumbouya walla ngodo Mamadi Doumbouya walla tango et puis mo woni prêt war golle il est prêt à nous tuer, c'est ça son stratégie. C'est-à-dire la Guinée fo wona don nyunyino ha o wada ko fala ko yore yimbe ben ko andir tata la Guinée ino yurmi ka politique woni ka ingal me ngati fo e jungo alla komba sikkuno Alpha Condé hay enen tungi Alpha Condé sinda si Alpha Condé wonno sinda ala e farta kono si sinda si Alpha Condé ala ya no ay nokko sinda si Alpha Condé iwano don bete Alpha Condé kanko hari wala rada de politiciens bete kanko Alpha Condé hari o wadata yimbe ben porté disparu bete kanko Alpha Condé hari no ala mo yali on video sina fala do de fenal ala mo anda fi on video sente video maximum possible parce que don andi Facebook no mari problème TikTok fulbe futa be na fi be anda Mamadi Doumbouya goy foppu no andi Doumbouya ko criminel jo ari lami don fami ko criminel jo hudado ari lami don afenade de Mamadi Doumbouya disposition ji makko di mimi do andi parce que mi na hotta gol mi woni mimi ala halde ko yimbe woni halde ko min ko yimbe ben darata mi ya wola ko mi woli kon parce que si informé de quoi je parle. Mamadi Doumbouya ko welata mo ko populisme. C'est pour cela il a peur de blogueurs qui ne fait pas partir de la Guinée. Il a peur de blogueurs, des Ivoiriens, des Camerounais pour venir manipuler en Guinée. Wandi dum kasata mi ala ni CNRD hay si tay be adimo indo Facebook wala Guinée tawi mimmi tawta c'est-à-dire mi nadi ndiraybe la Guinée fo ndarata ko mi woni ko woni gonga moko so ari la Guinée ko ni buri mo libude ko la Guinée déjà ko la Guinée buri mo libude hande Ousmane Gawal a recruté des personnes pour qu'ils parlent onto yalti fenande parce que Ousmane Gawal hore mo mena me de ngandi ko feno. Ce n'est qu'un vaurien, un mendiant simple, un mendiant professionnel, un menteur. Ousmane Gawal, c'est un homme incapable. Moi, je le dis. Ousmane Gawal, ministre des télécommunications, il faut que donc. Il réseau la Guinée, tellement qu'il est incapable. Il est incompétent. Il faut qu'on le dise tel. Au Itado, Kawani ka habita, il était incompétent. Ousmane Gawal, Tanyende woku fami tinagol kanyum. Andi ko matcha jigne pullo e mani kajo no ondira e fela mbeni Ousmane Gawal si wari kabitabe waraymo landemo yo wondo ba makko démenti su yaltinen preuve jiri mi ko duwela tala mi sofi dado goto wondo ba Ousmane Gawal yaltu kayinde ande ndara mo goto pet mi demak sete do taw ti va lire l'air mi nam selu dalengwe mi nam selu dalende ko mi buri on fetude mi négocier ala kune mende mais si mi woli goddo jabiki si mi hali a jabiki tu vas lire l'air direct parce que min mi do préparer ni on piji burdi sofi de fe yuri din kadi ça soit clair dans ce cas ces gens-là Ousmane Gawal ko do be wulbini mo be addi binije lancetiji naseli be wadi ka bureau makko ayo ari yo yi to wobbe yi ko boddi o yi ala ko be ala ni o dogi on nane kado ya tata to be addi mo télécommunication lo si mi yimo wiya do yi Mamadi Doumbouya franchement c'est que ko wadani mikon hay goto medala wadande dum dolbori
jasi leñol ma fofi vrai garçon manjanjal laji hande mo ka transport fenande tu fuso anda rien ay fus hande sondari ministre de transport sénégal un jeune sondari ko huwi ko transport sénégal dans 6 mois toi-même avec to fendo ni taxi je branché de courant de dari grand théâtre do hein de dari grand théâtre do taxi o branché ko courant ko don ko branché ko jinda nyallangal fop a jotto kama commando da taxi do jotto da commando da taxi ngalara Ousmane Gawa fu su bokka ka transport sina fenande ya e daro rien absolument rien allez voir quand on est transport Guinée sina nugo o yo bay vignette o yo bay assurance what a visite technique fi tun kambudi yalta be wujja ya be darna ciudi voilà quoi après beau temps il est limosé puis c'est fini hein c'est fini. Il faut que les gens savent la vérité dans notre pays. C'est différent. Les gens doivent avoir la mentalité. Johnny non arten e fait ko fala denko. Oui, den tout sauf Doumbouya. Il y a un sacrifice fort qui va venir. Mamadi Doumbouya, pour lui, rien ne peut lui déranger. J'ai compris ça. Une famille plan Macron. Mi andi parce que koboni nous deni e andi ay goto fulbe be ngolora. Fulbe ben ko Allah holori wana goddo goy. Non. Anodo Ousmane c'est un diplômé d'études. Men Alpha Condé ari do wi men ko Sorbonne jangi. Hande kasori fofana wi no men ko docteur jo. C'est-à-dire vos diplômes là, nous on s'en fout de ça. Vos diplômes là, prenez et gardez pour vous là-bas. Parce que les diplômes guinéens, c'est des malhonnêtes, c'est des voleurs, c'est des manipulateurs, c'est des traîtres. Diplômés sans dignité, diplômés sans conviction, diplômés sans, c'est-à-dire sans projet. Nous, on s'en fout de ça. Hein. Les diplômes de Ousmane Gawa, c'est des diplômes négatifs qui n'aboutira à rien aux Guinéens. C'est un diplôme sans objectif. C'est-à-dire, si on a nos diplômés. Mais moi, ça ne m'étonne pas. On a vu un docteur Kassori Fofana, un docteur Moutaru Diallo. Hakuday alla be yimbe nyanne be wela wondude be wi saabi gido nyanne jo ko ya reno mo ko ya jango yata kursi u moccitoda parce que gido nyanne wondota ko lagide do ko woni kon diplôme fo ko fenande wule nara nungala tagi ne batabe ya ndo Doumbouya ko maréchal hara jonna général ko maréchal de l'armée c'est-à-dire général on harano fan maréchal do be wadanta on parce que la Guinée kono be piranion penale udade o jama ngolori. Donc tout sauf Doumbouya donc stratégie mo planifié ten dum non mo jobere to so kere ni no way fuddade enen en initié dum tout sauf Doumbouya initié ugol dum non ko hakkundeji men ka mentalité ji men woni ko consigeten dum en frappay Doumbouya tout sauf Doumbouya stratégie mo doit en planifié ko do wadi minita en focaliso et ministre jo focaliso den e Doumbouya parce que ko non fal den déstabiliser de ko woni horejo bandiru ndum hande sa nangi Doumbouya nanta inde force spéciale ay goto fop bortoto teni doga hay goto luttata sa yawo il faut de carrière tawata to ngay goto sina jande tout sauf Doumbouya leader bebe fono doit collecter donc tout sauf Doumbouya doit s'activer dès maintenant. Fion de wadi simi hala ni on tout sauf Doumbouya, c'est une stratégie. Mamadi Doumbouya, kwa woni don tao, kanko woni jettu de stratégie jidi. Mo mari non groupe numurudu e hamana. No duudi hakkundeji mabbe. Fulbe ben buy fami. Marbe jawle ben buy kina pama. Buy nama jattanama jawle mum. Holorabe buy hersinama nder di duubi tati do buy wadi ke leydi ndin ko du leydi ndin kadi sattay tout sauf Doumbouya on non do kon nu jonnata mo dole inshallah ko jonnata dole kon tout sauf Doumbouya ko di stratégie de on den plan fide do Mamadi Doumbouya d'ailleurs Guinée fo andi taw ko feno dum taw ko alhamdulillah rabbil alamin
ɗum hino tawano e combaji an ɗi mi ɓurno yiɗude yo jamala guine on andu mi rappela kadi fulɓe ɓe ta goto sikkude e Dumbuya jonna e mo laamu kala sikkuɗo ɗum harana gere piiro gasata militaire on laamiɓe ɓen nokkeli nayi sitana on ɓeɗo ittiɓe wo gere na ɓuttu na pee na jalogu ɓe fenay kadi ɓe andi konno manipulirte omo Mali omo Burkina omo Tchad omo Niger omo lajine ɗo ɓeɗo ittiɓe wo gere e piiro parce que ɓe hulata felede ɓe waɗay kadi golle bonɗe ko yimɓe ɓe andanda hoore ma ko waɗuɓe expérience diaspora andi Afrique andi diaspora c'est-à-dire leur vision n'est pas d'aujourd'hui c'est quelque chose de planifié depuis longtemps donc ande ɗum jonno ɓeɗo goto kadi wona patron maɓɓe sina e o wiyeteɗo Paul Kagame so jetti histoire makko on pendant 5 ans ka makko no jiiɓodiri kaw ƴetti laamu tun no jiiɓodiri woɓɓe no yan wonani woɓɓe na wonana Mamadi Doumbouya vous dise c'est le temps qui est le meilleur kanko mo andi kono neɓiri ka laamu o heɓiri stratégie kanko Mamadi Doumbouya Alpha Condé e makko ko propagande tout woni ton réalité ala ko ɗum opposition guinéen no doit andude les premiers complices de Mamadi Doumbouya ko Alpha Condé avait dit min Alpha Condé mi accata laamu ngun e jungo ancien politicien ɓe ɗo kanko Alpha Condé wonno ko yewtuno kanko Alpha Condé oui je ne laisserai pas la Guinée dans les mains des anciens premiers ministres. Alpha Condé avait dit ou bien il n'avait pas dit ça à Mafanko. Tout le monde connaît de quoi je parle. Hande. Faut nous ara préparer noki. Faut nous hande. Har le 31 décembre. Ça hande baouri no jolo no ya. Transition on l'annata le 31 décembre. O parce que moi hande wara ka quartier makko walo o yalta. Sénégal do ari ministre be ngacci walde ka ciudi mo. Kono no gasa si 31 décembre fecci wo day ko jetta hara ministre jo kala no jetti gardi wadi bawo fi on dum fi yo jama on andu pe on lanne woni kadi leydi la Guinée ndi e musibe am fulbe iden décidi la Guinée butta tan tanki pullo lamaki mi do andi den tawti dum iden wonani dum e leadership men on kadi lanna tan tanki pullo lamaki inshallah. Donc chacun doit retenir ce mot et savoir aujourd'hui nous sommes profondes. Hiden naati ha der kamɓe tigi ɓe andi ɗum ɗon e hino laaɓani ɓe musidɓe men fulɓe joɗorɓe Fuuta salmina on wayri on salminde miɗo andi ɗon e jam kono ɗon wondi e goƴo e miijo ɓernde e ande torunde Allah fino ɓiɓɓe mon laamora miɗen tori ɗum torunde Allah fiyo Allah faa boy ka ɓattiɗo haray meɗen tori on e ko gonga ko yeƴƴi kon leydi kindiya ndin ko siñi janɗuɗo waliyaɓe buy yewtama si leydi ndin dimbike ha tawi ndi feccike kon ɗum woni ɗum ko albalaw jano woni arande leydi ndi nane moƴƴa ko ɓe yewti ko ɓe wi si tawi leydi dimbike ko wiyete ko tremblement de terre tele lagine ton ha leydi ndin feccike ɓe holli si tawi ko telen kindiya ko ɓuri kon ɓattade ko waru hoorejo kino ɗo mi hollan taw tremblement de terre o ɓe holli dey hande kay ka pale ɗanetake sendite vidéo maximum e hino hande kadi ka pale ɗanetake ɓe holli mi fillito ay ɗum ɗo waɗi mi nodduno ɓurɓe ɓe gandude ɓe ɓanginanimmi toɓɓe tati e lamɓe dundarankeɓe kono ko goto mi sifoto wo fewndo Sékou Touré après 3 mois nde mo maaya wo cae banana ɗen dimbino tawa banana kin hino taƴi banana no walori ga hoore banana no walori ga wo leydi ndin fecci wo on suma leydi ndin dimbino hay tenke ɗen andi ko tenkete ko miranji wo hay ɗum yani dey hakkude Allah awa hanki
ɓe holli leydi ndin kindiya ndi dimbino fecci hino ɓe addanila kono albalaji muyno sendite vidéo maximum possible hino leydi ndin kindiya o yi ɓe wi tremblement de terre à kindiya par endroit fami nokkeli buyno ɗo accela noddugol s'il vous plaît laissez de m'appeler parce que so noddilam jetta le temps insisto so insisti to mi bloque si mi bloque mi yejjite on fami donc e hino ɗo hino laaɓi poy leydi fecci waɗi e hino la ilaha illallahu muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam dumbo ya noddan famodiren mi may demande woɗɗay o leydi fecci woduno mawɓe waɗuɓe vidéo mawɓe ɓe ñamano mi anda so tawi ko labbe ɓe jeeya esi ko honto ɓe mawɓe holli wo ko alata kollagini d'ici 2030 wo ko hunde hulɓinide wo ko ɓen ɓe wasike piiji buyɗi waɗi woɓɓe holliɗo wawi leyluma leydi feccike leyluma kadi wo leydi feccino ɗon e juulirde faami goɗɗo maayi drame waɗi o goɗɗo maayi ko noon mi nani ɓe hollira gonga ko fenande min pay ko sare ɓe hamda awa andingol on do plupart leydi si dimbike handi feccike leydi lagide ndin haray ɓe holli hoorejo maaye leydi ndin dimbindi fecci ndi riɓi alaji seguna suma maayi leydi ndin dimbi ndi riɓi ndi riɓi dimbi waɗi foso fasare alaji Ousmane Fatako maayi leydi ndin dimbi ndi riɓi ndi maɗi ɓe hoorejo aray maayugol selecten biya fogi maayi leydi ndin dimbi ndi riɓi ala ko ndi gerali wiya ko mboni maayude ɗo yimɓe ɓen sikki ko dumbuya ɗum feƴƴi tawi ko wiyeteɗo Sadi Ba Coulibaly awa ɗo kadi leydi ndin dimbike ndi riɓi woɓɓe no torade o Allah tawna Ousmane Gawal woni maayude oya yo nene mayde woɓɓe go ɗum koma men jala wo sutti en total a Mariama Touré lagine ɗo ɓe wolay jama on nani yimɓe ɓe tawi tum projet ma on no évolue ɓe wona e monema min a yimɓe ɓen ɓe sustala ngay ɓe seekay min kala ƴettuɗo ɗo sekko mum ukki e an a yiyayla min nan Mariama Touré ay non kanko kadi ka yiɗa o yimo wulla yennilan eyo wonde yoɓe yenne nan ɗum ta mette si yimɓe ɓe yennima an kadi yottoɗa sta yottota ko jokka hajuma Guinée Pullo Fouta si a évolue ka domaine ma ɓe andi a naatata yite woɓɓe go ɓe tertotako ma a tertoto ɗum jokka projet ma no wodi jiidirawo ko yiɗatama aduna jamais plus jamais no wodi yimɓe ko ecciɗa yoɓe yiɗe woɓe yiɗantama no wodi yimɓe ko ecciɗa yoɓe anditane woɓe anditantama kono terto wallugol ɓe huɗaɓe mi yo gorko ɗa o ɓortike conci ɗin o wallina to yo ɓorto o wallina mi dara e joni frère min mi halna jama o min mo ukkike yam mi accata parce que yimɓe ɓe yiɗa accanede o yiɗa fi Allah yimɓe ɓe a wolnaɓe fi Allah tum ɓe Allah ko lakara ɗo noon min en geray sur la terre je ne pardonne personne Mariama Touré ko wawɗen kala ko waɗi ko yo partage layko si yimɓe ɓe yoɓi jonnimo mbuɗi balum ma dammum ko kun huma wo ko ɗon kun ñamata billa weltani Mariama Touré pourquoi je le dis aujourd'hui ici Mariama Touré hari rewɓe boyino uddita kañottuji e o Facebook lando balle ɓe fankino fewndo fanko weli mo wallali hoore mum no walla goɗɗo mo defadi ñama no defa yeeya mo tenali ukki no tena defa mo tenali ukki tena yeeya jejiraje buyno ɗo koye ɓe andi yimɓe ɓen nananaɓe jama o nananaɓe few yimɓe ɓen hoolaki ɓe kamɓe noon ɓe andi ɗum min tigi ɓe andi min tigi miɗo andi jidiraje Zuwayde Baltazar jidiraɗe weleɗe dari ɓandu endu sikkatami e ɓiɓɓe mo wattali hoore mo yummirawo wonta yummirawo kono tuma ajara ari o hoƴete ko wawɗum ko pentagol ya pooɗa ɓaloye mon kono ronkere nden ɗum iwata ɗo wawi pooɗude koye ɓaloye mon wujjon nebba waɗɗon fondete hekkano yimɓe ɓen je suis toujours jeune kono itte ka waɗɗon ɗon fondete
fi Allah mena si maydo yummira mo 50 ans 60 ans ino bungana yimbe be men daray goy parce que sa hulali a her sali a webiti en koy ma e bobo ma e endi ma yimbe be ndaray parce que men darata kala wa asi gadim piji men daray asa wadanali hore ma ka duada wonde don ayni anga buri Shakira e Rihanna hatta yimbe be ndara mi sikkinon ko jidirawo bungi o burata sirin jong kako silin jong e hore mun tayi adna gasata silin jong bungo do faccutudo e adna hewtali on e bungo ko fula musum bungi o bungata yeso Beyoncé awa kono woni gerdude adna on hetta yanniyeji mondi e nder 10 ans en dare e nder 10 ans mede humpa on ka Facebook do 10 ans plus tard mi do falande kono wonta hombe ono nyande do mari ellaji ko itton e yimbe ono non do mari ellaji mo wowlidi ngo faalo to wartagol wallahi buyno mari di ellaji buyno mari ella nyande kala ellaji mabbe di wadani nde nyanda tawa be sebulanno to nene yimbe nani ko kari inni lan kere ko vi makko jondo ngono on tertota ko vi yimbe be ono on tertota ko vi jama on kala ko goddo on wowlay kala ko goddo gel hidon nder donc kala ko goddo memi ngukay hunduko mon kon famine mais onon goddo wowlay ko mon kon tum mono do onu monante do honu monante do dans 10 ans dubi sappo men okki on d'ici 2035 ala be de fala andude ko non woni hombe yummirawo e Facebook dum be nata yummirawo e singong donc kadi kere yay yo yummirawo jakkugoro kono singong donc kadi jirgitay min no ma peti sa nana jakkay singo wada fonde ten siga ngala me ngabbi on do dubi sappo plus tard 10 ans plus tard on va voir tan jokku ko keldi wata on jokku ko keldi jokke fena fenta o yay ko yurmi fami o yay ko yurmi aduna puucie mon parce que mi do buri andude bonanado ka aduna do hebay balde yummirawo e buy me yahay men daro yakoy do ka keres yummirawo e bosino do si Allah salaki men daro yahay on ka keres me yurno me ya vala ku yummirawo do ari ko ni ku way ko wali ka keres ga woya yo nene jokke bandiyagal hakkude Allah yummirawo e buydo do 10 ans plus tard men daro yahay on ka keres ay o faccito fo ko si tawi jeeno kel Allah hawja ko tagani ko kala mo Allah tagi do hawjanama hande hawjanama jango sente vidéo maximum possible s'il vous plaît nandir do non hande y a une attaque tactile qui dépasse même les modèles. Il y a déjà 400 personnes qui ont partagé cette live et nandir do non ça bloqué maximum de partage et like s'il vous plaît. On va essayer d'évoluer. Serginen enen toujours de jokki golle mende enen kala ko Facebook wadi en tant que no hubbinede harano gollude fami haray mo kala yo andu do enen de jokki golle mende ayimbe ben dara en tous les jours haray leydi din dimbike hino leydi dimbike leydi feccike kindiya wobbe wi gawal wobbe wi kindiya wobbe wi leluma haray non do ko buri hewde ko si leydi din dumbike haray surtout si ngudi feccike haray lagide dum ko signe hulbini do ko lando mayata lando albalaw janano arde e nganda non ko mboy mabbe taw kono haray do yo be prépare sodugol kasangeji be mara lando maye net haray lando no arde may golle leydi lagine ndi leydi dimbike ndi feccike tremblement de terre enen do wo lagine tuma do wadi wo ko lando mayata e nganda non ko mboy mabbe haray de ngabbi andude ko mbo mayata e nganda non ko tele honto kadi kono non lando jano maye haray ko dum holado yida do lendi no arde maygol do ngare ko teddungal e jamanta mo seyting enele o groupe Alpha Condé be wadi yewtere kadi be wadi yewtere dandanda hore ma menen men fe'inay tu groupe Alpha Condé on be arti e tarika Alpha Condé e laamu lagine mbabbay daggal pattere kullonko Alpha Condé e laamu lagine ay o feta ay o hangaka ay o yara bere Alpha Condé ko wadda gine en ko an attoto andude
Alpha Condé a gerda e aduna ha simaya yanda si dum no henamma Alpha Condé a gerda e aduna ha anda adna gerima simaya non tawya kadi Allah parce que Alpha Condé ammido hutima Alpha Condé a mettiti Guinée Alpha Condé e bandiyagal mum fowno ha uma haruma Alpha Condé koko feƴƴi ɗo fof ko an fawi ɗum Guinée ko an fawi Guinée en dumbuya parce que an Alpha Condé araɗa hulano hersa haraɗa miijitotono a anday no tun selludalen a tampini o a wari yimɓe o a bonni carrière o joni ay a gagnike 2010 a gagnike 2015 a gagnike 2020 joni hino ɗo jaɓu yaha tertoɗa ɗum wiya 3e mandat ko ɗum min mi jalidata e wolida ɓe Alpha Condé min Dumbuya no mettanmigoy kono si Alpha Condé darnama ɗa Dumbuya darnama ɗa ko Alpha Condé mi jettata o e Dumbuya fiyonno parce que Alpha Condé on ɗon no andi tampere e sonja ko woni affaire politique Alpha Condé tewo pas joɗo ha waɗe kudeta joɗaɗo ɓe o weddintin nan waɗan ni wattiran ni natiri ni yaltiri ni Alpha Condé laamu yahu aldaɗa anda sago anno an e Dumbuya waɗa face en face sago an e Dumbuya hukka yite sago an e Dumbuya on peppodira ha nafigi sintira parce que onon ton bete yimɓe maye onon ɗiɗo son hukkodiri fa foro gere waɗa e wulɗo kono ko andir ton taw Dumbuya seede o hulay ko Alpha Condé woltatamo nokka ñooge kono hakkiri Dumbuya haccakay ko yimɓe woni menasude parce que mo andi ko force won ton force fami ko force won ton ko ɓiɗɗo e baba ko maɓe huwa ko boni a enen ngala siga Alpha Condé ngala siga Dumbuya no yurme enen gol leñol men no ɗuuɗiya kono ngala bandi waɗoɓe siga ko Alpha Condé watta ko ngi Dumbuya ko ɗum tunduwa hande mi jooɗi mi miijiti min honto foninke menge honto Billo Ba woɓɓe wi ɓenno ka pale Mohammed 5 wo ɓenno ñama to yara woɓɓe wila wosi tawi foninke menge Billo Ba no wuri Dumbuya yaltinaɓe le 31 décembre hakkude ala lagine no hulɓini e ko andir ton Dumbuya o sariya ala waɗi lebbi joyi Alpha Condé ala e leydi foni e on no wiyete foni kemenge domi wonno haalde fimo yimɓe ɓe no noddila o internet ala Guinée ɗo lan e direct nodditete on faami yimɓe ɓe no do'a faamude hunde wotere foni kemenge Porto wowli fi makko Amérique wowli fi makko alamo wolal fi makko Dumbuya no jogimo jokkiyaji mum e ndari en tawi Dumbuya o na neɗɗo famodirteɗo justice kala wolɗo fi justice lagine on tigi tampeni hoore mum ko Sékou Touré waɗi leydi lagine ndi fita justice waɗu ha ñande pullo laami justice ala ta goto wowlu fi justice lagine parce que sa woli a lorray hoore ma woni e hoore fenande justice watta lagine justice ala lagine hande ala jango ala faɗɗi jango ala faɗɗiti jango justice watta leydi lagine ndi fof no andi ɗum ko Sékou Touré woni ko waɗi ɗum fiita laato fiita goɗɗo heɓɓu ko wiyete ko justice e leydi Alpha Condé kanko waɗi désordre fiita démocratie waɗu lagine hande kadi sina ɗum aray no hande wana ɗo fewnda kanko Dumbuya warno wiyen aray ko addi mo ƴettugol laamu ngu na fi waɗugol dictatorial de ko yahugol wayno no yahay wayno wonata kono e ndari en tawi ko woni kono fof ko fenande huɗande fenande de ala programme fenande de ala stratégie fenande de ala limite fenande de ala programme joni non o recruti yimɓe weelaɓe parce que Dumbuya a pris de temps pour que la Guinée souffre 2021 2022 hari Guinée ɓe gono ñamude ko mari kon investisa o kali poron Dumbuya d'ailleurs o créé ko wiyete comme pauvreté malna non hande plan makko ay meɗa wolde fi ɗum ɗo Dumbuya pour yo heɓu ko faala kon hande il a pris de temps ko bandijo goy bandijo non siga makko e kanko Dumbuya fi yo heɓu ko faala ɗo kon ɗum tawi ko ma o heɓa duuɓi tati ko ɗum wonno ko plan stratégie o waɗi leydi ndin ko wiyete comme pauvreté o tampini ɓiɓɓe leydi ndin
sonja wadi activité acci madina satti tawi piji din foko makala ko wadi si mi jangani on plan documentaire mo mi windi do fi Dumbuya on tawa e Dumbuya ko neddo hakkado voilà ce que plan machiavélique mo Dumbuya wadi on. Dans ce terme Dumbuya c'est de ko bandi holla and mi do etidi mo do etidi de politicien be ben mi do etidi de kanko Dumbuya tike hore mum e penale makko de ala na windi do fo mi do mari. Voilà plusieurs choses min ko mi constate. J'ai écrit ça est là ko dum woni on halande do le 5 septembre Dumbuya no anduno Guinébe ben fo ko falano ko yo Alpha Condé iwu be ara kambe CNRD ko ngabano. Dumbuya a profité ça le code du populisme Dumbuya woli ko fulbe ben fala nande kom, c'est-à-dire il a attiré la conscience des peuples. Premier acte yettugol Alpha Condé rewnamo ka fulbe ben buri hodde donc. Deuxième acte argol ka berde bambeto ya be fulbe warabe do epi dun no yurmi ko injustice franchement comment dun do itte. Deuxième acte hollugol be fulbe doaka bonnanede be fulbe doaka be fo en fo ko Guinée ko hunde wotere après vous c'est nous main à main dun do wadi premier acte jo wadi campagne dun fo lan de truc di woli faut pas moji j'ai écrit ça j'ai mis à part. Deuxième acte non Dumbuya fala hettu de leader be fulbe be wanole Cellou Dalein nandita be mum ben taw arani be alamiable bon kondo miji don fi leji ndi be witi organise les élections ti quitte odo commencer denge makko goyi nodditi suma nomi Thierno Mamadou le Ousmane Gawal le Alpha Bakar nantay be mum buyi sur le changel o wi mi la fala on nomu de ay don keldi yidi ndi leydi kono gandu don e Cellou Dalein mo kala nodde joddine wola min ko dun do mi andi min ko dun do mi andi min ko dun do mi andi be fode wadante otowal wadante dum parce que bade tama don go tanke ya wol Cellou Dalein mais c'est savoir qu'est-ce que tu connais o recruter be o fala be acte 1 Landi, comment on va faire fira da gol Cellou Dalein do? Ils ont fait des réunions d'urgence. Alors, comme Kataki. Osuma, il y avait Sadiba, il y avait Balasamura, il y avait Andi Balasamura Nanapula. Il y avait plusieurs autres cadres de CNRD. Et Jodi, il y a des plans qui m'appellent. Mais il n'y a même pas de Guinée. N'yanda be organisé do c'était mercredi. Dumbuya no détimisi qui ça me dirait. Toutes les anciens responsables et les partis politiques, et comme tous les syndicalistes et les partis politiques qui sont au pays, mais convoqués, mais parler du peuple. Qui connaît Nyande? De Nyande Dumbuya ari wat ingaline tu almu. De Nyande ari o hiuraki. Mo wugo kanko e gardi makko. Wuruwara benati. Mi anda mi andi donc notification ko be fala ko wolde. De Nyande Dumbuya wi waray wodi do yimbe buy gollunobe ancien gouvernement y a des ministres et y a des anciens premiers ministres fop no andi dum wali dum on y a des ministres il y a des anciens premiers ministres aussi wo ben don ko ma kaydiji mabbe din ndare fi mudum o wi be organiser organ ndaro fi dum de nyande waldu kanko Dumbuya on organ hari ko wiete do kiriyef buy sikki ko gouvernement Alpha Condé on don kireyana mais pour des analyses rapides jama ngindi no wodi ko fala wadde kono les gens ont pas c'est-à-dire be sikki ara ko fi kasori fofona ko natata bum e fuddori tawenete do Amadou Damaro Camara be non taw ko mayalta ka cité ministérielle ka yimbe ben hoda mais pour un grand personnalité que je parle ici il était don Mohamed Biyavogi oui bedo eno wodi ko fokkitani harana ko miji den kom parce que toujours yimbe be ngale no wiya CNRD no mari agenda kase ko agenda mabbe kase hande be woni yaltinde bon be ndari be tawi on nani Ousmane Gawal no wiya o wi
ko Cellou Dalein woni ko propose Mohamed Biya Vogué, en savoir sa responsabilité. Ousmane Gawal no tawa e ko moni wo fi dum. Nani audio mako kanko Ousmane Gawal mo ya. Moment qu'on a demandé Cellou Dalein de nous proposer un premier ministre, il a proposé Mohamed Biya Vogué. Ousmane Gawal a dit ça dans un audio que j'ai écouté. Dans ce cas, il a dit, tu mets Ousmane Gawal quand Sagoma Kanko propose non. Il a bataillé. Dans ce cas, Mamadi Doumbouya a accepté. Je vais inviter Cellou Dalein pour un petit déjeuner au palais Mohamed V. Il n'est pas venu. Il a envoyé Ousmane Fofana et d'autres personnes. Mamadi Doumbouya n'est pas sorti au lounge. Mais bon, pourquoi ça, c'est des principes seulement que je vous parle. Dans ce cas, pour une attaque bien déterminée, l'intimidation, des armes, c'est-à-dire des militaires lourdement armés, des interpellés, c'est-à-dire Jimpebe anda daorema observe les lignes en attente, harino wondi nyande et ça dit Koulibaly et d'autres et d'autres et d'autres. Kodouadi ni jamais plus jamais la na Sidia Touré nouvelle mais c'est un traître. Sidia Touré. Jamais plus jamais do ya ko misuli nyata minna mi do yidimo. Sidia Touré analyse di wadi di fop e fe ngo mo yana Cellou Dalein. Analyse di mi wadi di fop be mi yi wonde si sattino ana na Cellou Dalein ko neddo goto ko Mamadou Sylla. On non si satti wonde mo wada semblant kono yimbe dan mi holaki be Ousmane Kaba, Lansana Kouyaté, Faya Minimono, Makale Traoré, Bawuri be do hino tawa e ko waddindiri moƴƴa Mamadi Doumbouya e Cellou Dalein. Ousmane Gawal a fait que de accompagnement. Mais pour que encourage de Doumbouya et Wadugol Cellou Dalein ko. Assalamu alaikum ka 100% 224 spécial ay ko fi. Nyandego yalto ye. Mari nan mari o video moja. Bawuri ka kulis o me awol de Cellou Dalein ko moji. Wallahi. Assalamu alaikum ka 100% 224 spécial ay ko fi on di fandi do e parti no buti. On tipita ke kalin do bay wala. Awa mi andi ni en fewno do awa sitino nawni fewno do nan. A jonta di blessure ji o be on be joure do ko force habe no joua do ni parce que be na tellement que. Wow. Neni city sebi nil haray dun ko du woni victoire. No Man City fendo no dani kwa hika kambe championnat ko deuxième be ko troisième be wonata na jettu gol deuxième kono be troisième on dun no be asiri dun no be wonay dum ko tawata nyande di yi ale mi do andi di feñay no dano hawji kwa fendo do ko Raphaël Lewo e Antoine Griezmann jokki golle kwa ko ben be woni kotrabe jama ko Ligue des Champions do fendo Raphaël Lewo e Griezmann do ko be woni kinje din ton watno reyle mabbe de be Mamadi Doumbouya no jogi no di tobbe do argument hari ka Cellou Dalein no bara hari ka Cellou Dalein no bittina hari ka Cellou Dalein parti makko no kala hari Cellou Dalein no wadi dun do joni min CNRD men ari men libinani on dun do fo bi sikkuno an Cellou Dalein andara ino ko sabu dun don yurminame Cellou Dalein yurmini be inne yo yimbe ben wallito be yimbe ben soutenu be yo yimbe be wallito be au dimension internationale wala ni porto be wandi ben fou pour une forte parce que mama c'est-à-dire Cellou Dalein doit kanun accude interconnexion wona entre makko e Doumbouya wala intermédiaire Cellou Dalein doit no wonde en contact direct e Mamadi Doumbouya harabe jabali fewno do ko Raphaël Lewo mais hutare ari joni hakkunde mabbe parce que Doumbouya be rasirimo awadi ko boni buygoy ay Cellou Dalein so famondiri do wala mi kera warete dum be watte dum mais ce n'était pas le cas.
jonno Dumbuya be manipulimo be wadi piji buy nder ton be wadi ko wiete kon sikkitare hakundeji mabbe be jibidiri min Dumbuya artu ko buri lan ko mettirde ko fulbe be wara ko si tawno non fulbe be waro nawka karesi makko wallahi do wawno mo faamude piji buy min nabbe wadi mo min non min d'ailleurs mi do andi golle Dumbuya bonde de ngari o lamaki kono ngandi Dumbuya le 5 septembre min ngandi mo depuis 2018 min andi mo 2019 min andi golle makko bonde de min mi do andi golle Dumbuya bonde de ato onon tiki on yiude mo men ngari me de ngandu no waray lamagol parce que c'est-à-dire engagement makko ko enda go lamu tawno non si ko selluda le lamu non si be famondirali o jetta no lamu gango Dumbuya al mo mari on plan dans ce sens Dumbuya a pris un grand risque parce que mo andi so même selluda len o habida yimbe be c'est pour cela il a pris du temps fiyo jama on sonjo ko dum woni ko mi windi do fu do jogiti do nyande go mi ara mi yewta on fi mo parce que mo ma on hewtale kanko Dumbuya ayo ukidiri fulbe be on dari no hebira soso be Dumbuya ko plan stratégique c'est ko toure jogiti o yayi o innitiri biddo makko Lansana Conté o invité kanyon ala jiseku na suma si don watani yila Hajja Safi bengo ala Ousmane Fatako pe a son nam saktuno do hama Mamadi Dumbuya nobi be sikki ministre d'environnement si mi fayali modi mabbe mayi to be ittibe ana si do watani yila do Mamadi Dumbuya ko plan stratégique o yawta o nyokki yala Ousmane Fatako o be do mawbe no hendortembe non tum ko sien hendi ke bengu mabbe fap o eti awre ki peri bengu mabbe o nomi be ministre d'environnement pourquoi mabbe mayi tum be eti Hajja Safi fion est-ce que depuis lors on yiti benka gouvernement wallahi be no ma e département parce que Mamadi Dumbuya plan makko ngari ko hettugol ala Ousmane Fatako Allah wadi muy ko sati ben don fe'ini hande soso ben ala jisegu na suma fe'ini Mamadi Dumbuya maintenant au désorienté dans l'ordre de CNT était di communauté jido didi heba ko wiete kon division les sous les pulls des coordination aya da beda assalamu alaikum beda ya ko mafanko beda ya ka dabonde fulbe bendo on fotaw c'était une forte panique hewdondo tawata Mamadi Dumbuya Melansino à son ordre yo fulbe be hebu ko wiete kon des coordination ala jisi savani ala jalsa indalaba sa watani la ngala no la wala jalsa indalaba parce que menen no wodi pijidi be humpiti ibe ngalta ko dara be de ngandi mengini ala jalsa indalaba andite Mamadi Dumbuya ko kanko duwa on dogante na on duwa mu dogante si ko fenande ono ara neddo yikudema on anda yulu fandi do e parti jino buti kon tipitake kalliñ do bay wala awa mi andi ni en fewno do awa sitino nawni fewno do nan ha jonta di blessirji wo be on be jourde do ko force ha be no joua do ni parce que be na tellement wow ni city be nil haray dun ko du woni victoire kono fulbe yejjiti ka sellu dale ngirsi no awa Man City fewndo no dani quoi hikka kambe championnat ko deuxième be ko troisième be wonata na jettugo de deuxième kono be troisième on dun no be asiri dun no be wonay dum si nanalaji Badru neyna de yimbe ben yenno de lankarezo teddine maw ben kono her saka be ya her sina kan ka parler du peuple nyande fure alaji c'est kuna suma on joni tete minanal don wola fika yo na bibbe men to woni ton haray acce yendirgol no yalton kadi yo be accu her singolo ay dun do fi ka parler du peuple kono hande
na goɗɗo suuɗi on kono suuɗi hoore mon ka joni mi sikki ka mottodire senerde kari ɓe soodi maaro woyi ɓe naɓande yimɓe ɓe dumbuya faala raɗade kalum o ɓe naɓande ɓe maaro ɗum yurmiɓe yi Aminata no dari ɗon hina wola minni si dumbuya yi ɗum on anday si tawi ɗon ɓuri dumbuya no yurmi andite hande ala ko dumbuya ala ko dumbuya ɗon andi hélicoptère al gotal ko jelu ɗon andi ɗengotoje ɗe dumbuya doginta ɗon gotal ko jelu jari ala marɗo mbuɗi lagine ɓuri dumbuya min dumbuya minimo si min yewta e wallina $2 millions ɗo yimɓe tampuɓe e kalo min honta ɓe woni ɓe acci fulɓe yurmuɓe woɓe yaɓe yurmina ɓe ala jalsa e nder balɗe ɗo kadi falno luude avion wal o yaha gere kore hiwro yo to yimɓe mayɓe e stade ji ɓe anda tum hombo yiltiɓe so yawno ɗum on nin say non andano si tawi kono woni gouvernement o on jaɓay wonon ka place mon no wonta ka place mon on naatay onon waɗon ni ko fulɓe ɓe lammini on naalagine de onon na on votanaɓe naalagine lammini on ko fulɓe ɓe wi yon arde coordination on pour une transition donc yon andono e dumbuya fo laamu mo ñiiɓa donc son waɗi ko ɓurti vous allez voir ce que je vous préviens ici dans ce cas dumbuya o faami ɓen ɗon mawɓe c'est pas la solution tawi ɓen ɗon taw ɓen ɗon mo wawi ɓe yiltidirde tuma o faala o ɓe yawi ɓe jooɗo ka paale si ɓe noddama ɗo ɓe jooɗo leere ɗiɗi leere tati min si mi yahi yidugolle lanɗo ko 10 minutes min ko lanɗo besonniya min besonnake lanɗo min hande si mi yahi bureau ministre jo mi jooɗike ka annatante 15 minutes a noddallam mi ƴetta o taw mi yaha min besonnake lanɗo min hande har ko dumbuya si mi naati ka paale Mohamed 30 minutes min yidali mi ƴetta e saako ngam mi yalta mi yaha hayso ko audience ayna fi ɓeyna mi yaltata min accan min a wolati mi hollama miɗo ɓurma marde programme ko programme ji am ɗi ɓuranilam programme ji goɗɗo c'est clair fulɓe futa ɓe no doit andude temps is time sa feƴƴini leer goto kadnama on ɗo leer yiltitotako na fi ko an woni kaari ma ko an watta hunde kaari ma ko an andira hunde kaari ɗum ala ton pullo futa no duwa faamude ɗum de marɗo yimɓe nafigiɓe jooɗiɓe Conakry fulɓe escoroɓe fulɓe c'est à dire dumbuya no ɓurani ɓe ay nene maɓɓe sabu tun fenade hara kadi ko jawle maɓɓe ɓe financata fulɓe escoroɓe kono ñande dargal dari on yiya yimɓe buyno suma haɗo jiɓi andude ko woni sunnude ɓe hara ko nafigiyagal fulɓe signinotoɓe sigat tuma siɗɗo mum waɗa ko satti fulɓe escoroɓe yawɓe ka pale harnena dumbe excellent franchement meɗen weltanima tien grand homme laaɓay joni baral o inneteɗo o président Syrie ɗo e sey komo tawiri si no fattanomo mawɗo mayen tum chauffeur no ka wala ngalla no ka tourna ɗo en gueray ko min tun jama o haray 31 décembre ɗo no gasa goɗɗo waɗna gaɗa ɗum ronka wadde kono nayi en andu si 31 décembre feƴƴi yaray dow pullo daɗa min ko noon tumi mari komi haalna on taw pullo fuuta on o daɗa en tant que dumbuya no laambi fi hon ɗum hande wi jooma jawleɓe buyno kinapede ɓe bonnaɓe wiya ɓe waɗa komi torotoɓe koɓe yaltu leydi ɓe investisira telen Guinée Bissau ma ɓe investisira telen Sierra Leone ma Liberia fiyo ɓe daɗu ay ɓe inni ɓe ƴettata jawle maɓɓe ɗen ɓe walla leñi maɓɓe ɗin ɗimmel ngel meɗen faala kadi les plus bas opérateur ɓe économique ɓe yo liɓu leydi c'est très important hakkundeji mon noon iɗon mari système goto mo duwa ɗon accude on waɗino chambre de commerce on fof ɗon windita ton kala mo respectali ko halta kon ɓe naada jahannama e makko laamu dumbuya pitiye ala ko mbuɗi woni ko ɓe landi on wallinay mo wallinali o yigoy alasana e kina pamaɗa ɓe landi mbuɗi o wi ala sa wi ala hay sinatama lakara artama ala
pullo futa no duwa accede nangede ɗo naɓe gendarmerie mbuɗi yoɓe ɗum yo accu kala musidɗo mo nanga lando avocat ɗum tun wallatama ta goto jaɓu négociegol e commandant ma colonel kala siɗɗo ma nangaɗo ɗaɓɓu avocat on hendo mbuɗɗi ya defanda e on tigi yaltay kono en tant que ɗum ƴettu ɓe nanga goɗɗo ɓe adda mo e commissariat ma e gendarmerie ɓe soka ɓe nasa yoɓali a yaltata ɗum hino metti ɗum hino hulɓini c'est déplorable acce ɗum mi haala ni non ɗum kadi tan Alpha Condé je vous préviens tan de Doumbouya parce que ɗo sattay kono jutta ɗo sattay kono jutta ko Allah wallata Doumbouya fop min famodira de si min famodirade o yiyay ko kani parce que jango e yewta fi o mari sarjo ɗo sallalan ɗo jaɓi no wodi piiji buy ko yewtete leydi lagine ndin hino ɗuuɗi wallahi lannata hande ko le 11 décembre 25 ans Mohamed Lamine Ba 21 ans Mamadou Boy Bari 20 ans Thierno Soufiane Diallo 34 ans Fodé Mamadou Ba 26 ans Ibrahima Sori Diallo 20 ans Amadou Tela Ba 23 ans Abdoulaye Sow 13 ans Thierno Abdoul Ba 18 ans Mamadou Diaouné 18 ans Mamadou Aliou Ba 18 ans Mamadou Asmiou Diallo 30 ans Mamadou Amadou Wouli Diallo 24 ans Boubacar Diallo 16 ans Souleymane Chérif Diallo 18 ans Thierno Bella Sow 22 ans Ousmane Bari 14 ans Mamadou Lamarana Diallo 21 ans Mamadou Dian Diallo 30 ans Amadou Korka Diallo 22 ans Mamadou Bayloba 25 ans Alphonse Magbari 23 ans Abdullah Koudousi Diallo 29 ans Alpha Ibrahima Diallo 28 ans Mamadou Wouri Bandé 32 ans Alseni Sow 18 ans donc Ousmane Gawlo woni ministre hande ala yahabo no wawiri noon e no wowtiri noon yawgol waɗa fewndo ɗo ɓuri moƴƴude accugol ha feƴƴa wiya no waɗoyde sina ɗum a tampinoya e hoore ma o chaîne men on ɗo inomo ɗo voilà ino chaîne YouTube volta ko lesno sage tranquille anda fiɗa mari sage jo c'est-à-dire si mi ikoy no ngenyen no ew kira yimi ɗo inna ɗo goɗɗo sage jo goɗɗum sina ko waɗi kami en vantu
do inventi do goddo yore goddo kami do feni do yore goddo ko mi woldo ko foko ko wadi mi loppa kay du nan mi si do sekita du yo Allah pasan mi hacca kay dum mi si tay ko non hacca yimbe marbe ma e yimbe be andanda hore ma ko non habbi yo goddo signino si dekko fami gine ko non wonbe tombe men volta ko laisse-nous sage tranquille anda fi dama sage jo c'est-à-dire si mi ko ino nyenye net on andar don doit tawa hersude jama on don doit hersude jama wol golay kono wonbe tombe menen faala no yaltiron ton sta on yaltata ton Allah tabe hawre mon be sekaw nani menen hakkude Allah lagine ko woli kon fota be medda curke mabbe kadi o yaalo non on sedindira ndungu e ceedo onon kam on no wuli tum hande sa yayi tele boke awata nyaamude boke fo ko buku layt hande sa jetti lawol tanene a fesay hande sa hewti koya tumandi an saaji o yimbe no yoli yimbe no yayi hodi e nder bafonji yimbe no yayi hodi e nder bafonji yimbe no yayi hodi koya do sa hewti buy no yayi hodi ton e bafonji e nder geeci nyande ndiya ngari wobe yolo ha be yalta hekkugol yimbe be regardez ce que le poulou a fait fenande tout e bafon on kiroti do bafon on kiroti ko batoje yimbe be yahirana kiroti do ndiya murti natani jama ngana afigi sintiri wobbe na e batoje jawna kon mimi wadan taw en di leydi ndi ala barki leydi ndanda hore ma nyando mo kala no monani goddo be yimbe be anda kilinyota sare nde ala feu rouge sare nde ala panneau d'indication saya yo marché matota sendirta tamate nyamaku mo yida on habbiti gudi yimbe be sendira mbudi e kaki min kala en fulangine mi yarla nakima kon woni dum leydi ndanda hore ma nyando nyande ko to ruttu ngotum station ngoy ko sa billahi wallahi tallahi fena nalima sa gari e auto ma station kona akiri isansi mettitete ma gazuwa yimbe be no tuni be watti dolo koy hoju koy no hay ordu save la intao hay ordu save la intao kena kutundo soyi nyando ko lambe hakkabe dundaranka be tuwondo hewde lagine wallahi ko jikku mongu famine ko jikku mongu sai ko siga dumbu ya lami lagine ko jikku mongu sinadu na siga dumbu ya duwa o lamade ana siga dumbu ya jode don yimbe komobe yimbe yolo mo yalama para ko lagine yata go ono fima dorogo hata ja tuba mu yomi wolirno ko do wo goddo jetti telma do yai memi dum hata ji tuba mumba yimbe fimobe kusu wallahi onon don hulbini onon idon hulbini onon idon hulbini ngandi mon dinno boni yimbe mantoray be yargol bere bari hande meden tippini do binije onon hersali onon ko mantoray be ko okkitirte hakkude moy alla yimbe mantoray be fino fimi sisha yimbe mantoray be fino fimi rakolwol sisha en do ko kado no on do hulbini jokke dey nugol yimbe do monani ma fala do yam mono mari bernde mamadi dumbuya no ka pale Mohammed Senko don onon ko kekkin don ko fo ko waw don conseil ji fo o sustaya de ka pale don inno ko watta ko gasta mi dano waw don ni mi halino ngo wela tala ngay tun ko nafigibe ko yimbe sadi onon ko siddo mon tun hollo ton jago siddo mon tun hollo ton onon on ala system ina mi accanta min si mi do accana yalla sekita min mi accanta hay woturu
mi accanal do lando leydi on ko kiikala on toroto kun ko ñaama kon mi accanta mi accanali dumbuya on do mi bombi mo ayoni dumbuya no ɓuri on fopto on tigi mi gengimo vrai kala kiikalajo do natuɗo e mik mak kala kiikalajo natuɗo ɗo e mik mak mi peñante mi siɗa faala maye kala kiikalajo natuɗo ɗo e mik makre yimɓe taniraɓe makanira paro kiikalajo no fuuta ɗo kamɓe makaniraɓe seeda hay fus makanira ko ɓuri ɓe o ko par ce que kanko o yalta e o wola kono makanira e maɓɓe ko 1 et 2 6 et 9 ɗo sikoɗo mi anda so ɗaɓɓitilan noon ma so neli yimɓe yaru windaga mi ara mi sekitanam ha ɓuron comprimé pikirwal andi ko ɓenta kon ala ko ala dille no gasa somen on wela e woni yomi yitti ɗo goɗɗo nene de faut respecter les sages so finay ɓe hayono sage je wujjayɗe sage je yaroyɗe beere ara no suuɗi o ɓi groupe mariama kankalaɓe ñaari oya yo nena jara ñaari arali ka concert binet ñaari ara no abborato wa dille o yaka kono akiri no wodi laawi di rewata karbirta no jama o yida masala oyi mimi do mari kepiji dongale wakande kepiji be yimbe no mi sansata kepi dun no dudiri mi ngo kepi dum mari dum no alla mari riwarete min alla sendi no lange tampere de mari don den odo wel me invite en Holland konta Holland won a Fatoumata Keita est-ce que anko Holland won da Fatoumata Keita wo mo invite mi Holland ayara ton cafe bale ko do yimbe ben fenana no yimbe ben be na wosa yai Holland ayara ibira ka pompiji jadum fo ko fenande pora nanda ko no be yimbe feniranta yimbe fino yaye leyde fenana yimbe ben on sikko joni Afrique ko e tintorgal woni ne bena men feddina dum yimbe be wiyano do yimbe be wosa yai Holland wa yawda uttuda pompirkum wa yara ibira jadum fo ko fenande ja Holland bira no satti ha no yurmi fenana yimbe ben be nasari Holland do bira on awdita ka pompiji yara ja fo ko fenande para mi huliyo ana wono ngon fenana hay sibbe mobbe fenana on bolonda fenana on musidal onon don hulbini wallahi don hulbini odo okay honto non on yara non dun ka pompiji ay dun no dudi ton say dun no hebo ka pompiji tay no hebo c'est bon allô donc moi je vous dis et je vous souhaite une excellente soirée les gars, que Dieu vous protège, bye bye, ce que du lanata, ciao ciao.